A'udhu billahi minash shaitaanir rajiim. Bismillahir rahmanir rahiim. Bandiraaɓe sehilaaɓe, musidɓe tedduɓe, hettiyankooɓe sactrime daka FM mo capanɗe jeenayi e nayi toɓɓere jeenayi, on caminaama gooto kala innde muɗum e yettoode mum. Alhamdulillahi rabbil alamin. En garti kadi e jinnaaɗo meɗen ceerno men kono kadi halife men mo ngannduɗaa ko ceerno Sarif Mamadou Saydou ɗo e wuro men Daru Sarifaaɓe. Tawarkallah, machallah, en ngari kadi waddude makko jewte ɗe ngooden waddude makko kala e saha. Bandiraaɓe, enen ngowa naftora ɗum kala e saha e yamlor directeur général Elaz Abou Ndiaye. Hannde o eɗen ɗo e ndeer Daru Sarifaaɓe, eɗen ngonde musidɓe men mo ngannduɗaa geɗi men kono ko jaadiɗi men mo ngannduɗaa ko directeur de programme radio daka hono Bachirou Ɓan. Hannde ko enen makko ngardi ɗo e wuro men Daru Sarifaaɓe ngam waddude ceerno Sarif Mamadou Saydou jewte ko faati Anndu diinwaande wonno denndaangal sahaabaaɓe sosiraaji ɗin sehlaaji mo Saydou. Gooto heen kala omo witti Nguurndam muɗum to rewi to jange haa jiinndiram e lajimo Saydou, kono kadi e gurɗo ceerno sinjo kala omo jogii ɗum kanko ceerno Sarif Mamadou Saydou. Tabarakalla, machallah, eɗen nganndi en ƴettiino fodde kam nokkuuji fodde kam gure wuro e sahaabaaɓe taro walla nayo, en ƴettiino. Tabarakalla, machallah, hannde kadi en ngarti ngam jokkude golle dewno ko jogii koo ɗo e duuɓi tati, duuɓi nayi haa joyi haa sappo, en mbaawa ɗum gaynude dewno kamɓe. Allah ne holla ɓe ko arata ɗum ɗo fof, ƴetti o remdi ɗum ko ɓooyi ille omo Annduno radio ko arata. Ngannduɗaa ene yaawa sattude kabaruuji Alhaji Mamadou Saydou, kono kadi e saaba muɗum machallah ɗum koye jogiiɗo yiyande tan waawatani waɗde ceggal mum ngartane ceerno Sarif. Ceerno Sarif, tabarakalla, machallah, taw min jeewniima, taw dentangal yeewniima, hiɗiyankooɓe sactida kam jeewniima daande ma welnde sengloore kono kadi naftorenne goo. Bisimilla. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin. Alhamdulillah rabbil alamin. Ceerno Ahmad Sambalo, hannde on mbaɗii ɗo ko moƴƴi no feewi no feewi no feewi, sabu on ngaddanii kam ɗo ceerno hannde. Elle ko ceerno jaati njooɗodiimi ɗo, kanko njiyanmi ɗo, ko kanko njeewtidanmi ɗo. Ɗum noon waɗi hannde on mbaɗii ɗo huunde moƴƴere moƴƴere, yo Allah yoɓ on moƴƴere. Ko adii huunde fof miɗo salmina ceerno men, miɗo juuroomo, miɗo ɓeytoroomo kanko e denndaangal miñiiɓe ɓe nganndanɗaa hoore ma ina mbaɗi koye mumen almuɓɓe to makko ɗo ila yawmel qiyamati haa ñalooma dargal. Min ɗaccaani o ɓesgu makko o fof min njuuriima ɗum, min njuuriima ɓesgu ceerno Ahmadou Barrou radiallahu taala anhu, ɓesgu Sidil Haji Ali, ɓesgu ceerno Hamme, min ɗaccaani hay gooto. Min njuuriima denndaangal gonɗo Madiina ɗo makko ɗo to ɓernde makko e to ruhu makko. ala kulli halin, alhamdulillahi rabbil alamina. Emin deftina henne kadi eminen arabe emin mbiyata almudirul am, onon mbiyata directeur général Alhaji Abou Ndiaye. Kanko e dendangal wondi e makko ɓe ene jeeyaɓe wondi ɓe toon ɓe onon ɗo ɗiɗo ha e heddiɓe toon ɓe yejitaani ne kadi alhamdulillahi rabbil alamina. E hono wiyete Sileyman Gollo ko musidɗam no feewi, mi weltiima no feewi. Kankone o dariima e darnde ziyara Maghrib o no feewi. Alhaji Abou Ndiaye heɓɓitii ɗoon haa haramayni, no min mbadda fof kamɓe ɓe nganndi alhamdulillahi rabbil alamina. Ceerno Sidil Haji Mohammed Saïd radiallahu taala anhu e waɗi tan waktu o faaɗi hannde cikkannoomi on ngarat law jewtenne kadi ko ɓurini yaajde. Kono noon alhamdulillahi rabbil alamina, yewtirdemo e yewtere makko ɗum famɗani, famɗata koko mawni tan, koko Allah mawni. Nde wonno kanko ceerno radiallahu taala anhu Sidil Haji Mohammed Saïd e oɗo ceerno lomtiɗo ɗo o fof, kamɓe ko ɓe yimɓe ɓe nganndanɗa hoore ma, ko ɓe seeremɓe golle, ko ɓe seeremɓe ne kadi to konnguɗi. So ɓe kaali ko nafoore, so ɓe gollino kadi ko nafoore. Eyo, so mi siftinii on tan ko heewi mawn ciftor. Ɗum waɗi alhamdulillahi min jejjitaani Alhaji Abou Ndiaye, emin mbiyamo alhamdulillahi rabbil alamina. Émission ji ɗi ne nafi no feewi, ina mballi no feewi, sabu emin keɗoo heen ko nganndanɗaa hoore ma, ko ɗum ɗon tigi min gato jinnoo, ko ɗum ɗon ne kadi ceerno hato jinnoo. E radio o ina walli no feewi, ƴeew tan ɗiɗoo darsuuji mbaɗeteeɗi e ndiɗoo kastaari subaka. Ɗum ɗo tan so tawii ƴeewaama heen émission el gootel ina jarno waɗnere radio o. Saka noon ɗiɗoo darsuuji diine garooɗi jemma ceerno ibnu en ɗi mbaɗata ɗi fof alhamdulillahi rabbil alamina. Min jettidii ɗum Allah. Ala kulli haalin, e mi siftina on inɗe seeɗa ko wayno maam Abdoul Cikitte, ono mbiyata ceerno Abdoul Cikitte, haa hannde ko e wondunooɓe e ceerno ɗoon, takkiiɓe ceerno, gonani ceerno, gondi e ceerno, ko yirlaaɓe.
kambe ne kadi galle mabbe nana taybata ben ko kodirno Ceerno ko jungo nyaamo hirnaaje e bammadu nan don Muhammad Mahmoud klas nim ko gangel kambe ne kadi ko wondunobe Ceerno ko be andam Ceerno dum wadi ci andam Ceerno dam alhamdulillah rabbil alamin fof daro diima e makko e goldel islamo ele dum do kaliran mi ende mabbe tan ko ha koreji di ciftora kambe fof tarihaaji mabbe ma are ko wayno Ceerno Abou Baba Almami ko wayno Alhaji Ousmane so nan don lasdum ko kanel ko wayno Ceerno Muusaa baro en hay neddo men goddo nan don ko sahaba Ceerno yembe heewbe a jejjiti alhaali makko no fiwi kono enen en jejjita Ceerno yejjita midan ne kade Madiina yejjita ko wayno joni Alhaji Haruna walen ala Ceerno walen hay mi ni ko nan don Yakub kambe be do fof be gondino Ceerno gondigal Ceerno moddal be kodiri funnange ay be do kodiri firnange dum non ko non dum wadirno gila adan mede windi hen tarihaji mabbe seeda ha ko wayno Alhaji Mamadou Alpha e Alhaji Hambaliyu haaji Ceerno Omar Kahel ha e Ceerno Muhammadu Ceerno Muhammadu an Ceerno onon be Ceerno Muhammadu Suray do Dar Salam do be do fof mede windi tarihaji mabbe alhamdulillah rabbil alamin ko Ceerno hoddono don ko ko non waano mojjude ko non waano labede e dum non de wonno ko non way ndekete en gandi andude ko wonno adan ko ena mojji sabu Ceerno men o do radiyallahu ta'ala anhu Ceerno men sidil haaj ahmad tijani bah radiyallahu ta'ala anhu o mo heewi en wiide kedo den bandaji Ceerno di sabu ko heewi hen yiyani mo andani mo dum non ko non dum way sabu hay joni yimbe ina jejjiti holko woni Dakar din emissionaji mum mayen garoydum inshallah aywa shukran joni non beda natna on do taw Ceerno Muusaa nyang kanko ne kade eden kala hala makko sabu eden gandi role mo journo e Madiina kanko e Ceerno Adama en Ceerno Bokar Hassan en Ceerno Doudou Agnen Ceerno Mahmoudou Diop en umfane kambe fof mayen garo hen so Allah joni eden puddoro do joni e Ceerno Muusaa nyang Madiina Tuwat assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu alhamdulillahi rabbil alamin Madiina Tuwat ko wuro ngo gandanda hore ma Ceerno men sidil haaj Hamad Saïd sincingo o sinciringo ko diine Allah e sunnane laado Allah sallallahu alaihi wasallam idi e laawol Sheikhana Ahmad Tijani woni tati e jokkere en dam woni nayi e jabde kongol makko woni joyi sa yewi dum dum woni pedeli ma joyi di ko dum woni waktu jalla joyi di dum woni de l'islam joyi de ko dum woni fofof kango go sincha ko 1958 kanko Ceerno Muusaa nyang lasli makko ko dara halaybe kanko ne kare alhamdulillah rabbil alamin o danya o yalti adna ko 1927 ko neddo mojjo ko neddo jambar ko neddo mabbudo sira no feewi Ceerno Muusaa nyang ko neddo kade mo gandanda hore ma hay sehela ma sehela makko be o yaade sabe tan ina darato non jimana Ceerno nden be jimana non ma yimre de uddirton do radio wonde sabe jeftino dum do joni minen ko min sukabe min garam min kedo min belto min beeto no feewi kanko Ceerno Muusaa nyang ko e fuddi be dum o jeya yimre ndene ne pawoton do joni yimre si mimil haj malik si radiyallahu ta'ala o jangi alquran o jangini alquran o jangi sunna o jangini sunna o jangi tijaniya o jangini tijaniya o fuddi alquran non kanko Ceerno Muusaa nyang ko nokku ni to Ceerno Mamadou Boubou on Ceerno Mamadou Boubou ko kanyum moni bamum Ceerno Adama mo ganduda o sa anda Ceerno Adama andu Ceerno Adama bi samona sa anda Ceerno Adama bi samona andu Ceerno Adama sufi anke o almudo Ceerno denudo do be seram be hewbe ko e makko dina alquran on non Ceerno Muhammad Boubou o lollirno ko Ceerno Samba almudo on sangaron o refti kade o jangoyi e musiddo makko mawni ko bandirado makko e nawi e Ceerno Omar Lam an non Ceerno Ahmad Sambalo mi de yetta Allah mi de yetta madu o Ceerno Omar Lam min horam mo jodo da mo jewtita do o jangini kam alquran ha jetti mi Allah on jetti ka he o non o jang kanko Ceerno Muusaa nyang ha hande o jangi alquran to Ceerno Muusaa guriki o jangi kade to Ceerno Ibrahima Jowol mbon
o jangi to Ceerno Ibrahima belli buso mo ganduda lasli mum ko gollere kono non kanko o honno ko kanel hewbe non ganda dum cikkat tan ko kanel najo kono non ala kanko Ceerno Ibrahima belli buso e ko gollere najo lasli o gollere dum ko ni way to bangi ma ko kanko Ceerno Ceerno Muusaa o dari hen non o moddini alquran o faami dum non e ko hono non o jangini o jangi kade do Ceerno radiyallahu ta'ala anhu do jikuji nelado Allah sallallahu alaihi wasallam dum wadi non so neddo jangi alquran ha moddiniri dum non moddiniri dum ni so dañi hono no Ceerno Sidi Hadj Hammad Said ni andude on de yetti Allah o yidi e Sidi Hadj Muhammad Said premier fois li awwali marra to arwande lawol ko 1952 e tomatam e jonde men he ngandi Sharif Alassane en gadibe gay en pammi dum sabu ko 1952 min tawmi yar dubi tati on sanga non o ari to Ceerno hankadi o ferani Ceerno 1954 Ceerno Muusaa ñang ferani Ceerno Sidi Hadj Hammad Said radiyallahu ta'ala anhu Ceerno Ahmad Sambalo mi wiinama ñanden neddo feranat Allah kono ma wona gondo sababu waawata ferande Allah ko laabi tan ferana Allah yottano Allah kono no Sidi Hadj Hammad Said enni radiyallahu ta'ala anhu wana hono no menni ala enen so eden pera ko ma peranen Allah taw eden wo eden godi mo taweten ton ina wodi mo taweten ton ina wodi mo nyamtinten ton dum wadi non e kanko Ceerno an Ceerno Muusaa wagn o ferani Allah ina laadum e Sidi Hadj Hammad Said o woni do galle Ceerno do dubi nayi ko dubi nayi caggal mum timmi o sinchana Madiina Tuwat dekere non en gandi Madiina Tuwat boyi kanyum ne eh kanko non wakala li o wi kam kanko e hore makko wonde kanko o hedi mahala Ceerno o fami hala Ceerno o teskiti hala Ceerno o yidi Ceerno ha o yoli e Ceerno gila o feraade Madiina o wi kade o nani hala Ceerno o yi golle Ceerno o fami golle Ceerno o teskima Ceerno gila kade o yiani Ceerno bom taw o suwa yide dum a 1950 taw o suwa mo yide taw on sanga o wi o mo janga o wi o nani Allahumma anta salam to gurel Ceerno ko do o nani Allahumma anta salam premier fois o yidi Ceerno do non o yoli e Ceerno o ari o wondi e Ceerno Ceerno mbino mami ñanden ni Ceerno alhamdulillah rabbil alamin hakke ko yidi leydi ndi e ko yidi yimbe be ko e ko ganduda berde makko laabi ko ko burno hato jinto ko o hokkiranno o itti on o hokki dum ferambe Allah kade wobbe ganduda ina jogi jawdi mum men baawa wonde Madiina no jidiri ni o wadani be Madiina Tuwat o sinchade be Tuwat non o sinchiri godo wuro dal hijati ko no sinchiri wongo e wongo ne kade kanko non de o sinchadi mo don jangal caggal de o sinchani mo don don o jodi ha o rutti e jomi ko alhamdulillahi rabbil alamin Ceerno na beydamo o mo beydorto Ceerno ni o beydorto ila yawmil qiyamati kanko non alhamdulillahi rabbil alamin o mo daccino sukabe ko besdo o besni tigi jogi hen Ceerno Ahmadu Baro o mo jogi Ceerno Muhammad Siraj o non bu o jutani dubi no fewi e ko non Muhammad Siraj resi alhamdulillah o lacci ton baba galle e Ruqayyatu e Zainab o mo jogi kadi bi ko goddo on kanko Ceerno Muusaa nyang ha hande Muhammad Ali onne Muhammad Ali alhamdulillah o lacci dum resi ha dani sukabe o mo jogi no goddo kadi suka goddo biddo mi ko goddo kadi nawi Sulaiman o mo jogi kadi Ahmad Habib o wi elle on Muhammad Habib ina deba wonde gijiraawo musiddo mum Muhammad Ali Muhammad Ali nana hokkalal mi do ko wa Muhammad Ali non asannu minhu bi shuhur on hecciri mo lebbi seeda Madiina Tuwat non alhamdulillahi rabbil alamin e be do ngudo besku Ceerno Muusaa alhamdulillahi ko wiyete Madiina Tuwat ko dum ina wonani Ceerno ina wondi e Ceerno kala non ko wona Ceerno dum wona Madiina Tuwat kanko non o do Ceerno Muhammad Ali o mo don
Madiina Tuwat noon ina waɗi galleji ko ɓuri temedere e nogas galle. Kamɓe ne kadi alhamdulillahi rabbil alamina juma nan ɗon juma o waɗama juma gila 1970. Nde ɗo yewtere ceerno Ahmad Sambalo mi yewtidi ɗum e ceerno Muusaa ñang mubasharatan ko miɗen kuccodiri hono no kuccodirɗen ni ko kikiɗe alhamis ko jeegom lewru wiyeteendu Shawwal ko 18 octobre hawri 2007. Shukran. Jazakumullahu khairan bi ahsani aljazaa. Ko ceerno Muusaa ñang. Tabarakallah, mashallah, alhamdulillah, bandiraɓe sehilaɓe musibɓe tedduɓe ko enen kala nandi e nder yewtere wande fayida yewtere welde ceerno Serifu Mamadou Saydou ɗo e wuuro men Daru taw koye Nguurndam ceerno Muusaa ñang toon to wuuro men Madiina Tuwat mo